alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV o saaha wirdo gasi ko wudere wasifa nde woni taggede joni alhamdulillah rabbil alamin. bato o gasani taw muñoɗen ha juuro eɗen Seydou Ba goɗɗo sal ha rewino rabbil alamin ceerno immim yaade galle Seydou Ba alhamdulillah. non yeeɓiyankoɓe Nangue TV no wowi wade kala subaka inchallah jeehen mbaɗen duusa e nder duusa inchallahu mawla inchallah jeehen men duusen ceerno inchallah parten kadi jokken golle ɗe alhamdulillah rabbil alamin. alhamdulillahi rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu e oɗo men subaka ɓuuɓɗo deeƴo labɗo labaɗo leerɗo tabarakalla machallah hono subaka alarba onen jeesalaaɗi hawre nogas lewru men mai e tawdi ñaƴƴiɗe nogas jeegom ɗe wurti to ngo Madina Gounass eɗe kuttodiri becce e galle ceerno alhamdulillah rabbil alamin machallah oɗo saaha ceerno nana ara jela auto muɗum fattude galle mbaɗen duusa e nder duusen ceerno inchallah ha yetto galle e on saaha enen kadi mbaɗa feere kadi jokken kadi golle inchallah mawla nde ganduɗen timmato ceerno ganduɗa Abdoul Hayyu Diallo ceerno Jalaluddin Mahmoud machallah jokku golle inɗeɗe ɗi jurgol ceerno men mawɗo radiyallahu anhu alhamdulillah rabbil alamin ɗo ceerno ardata alhamdulillah rabbil alamin. non ceerno Amadou Tidiani mo ceerno Jalaluddin machallah kañum arata ɗo sugo tokos machallah denda ɓurana ɓaari sharia wawi gandal alhamdulillah rabbil alamin heptina kadi banggue gandal alhamdulillah rabbil alamin machallah dura men ɗuuri Sina machallah kanko jogui ɗum alhamdulillah rabbil alamin. non ɓinguel mbaroti ko mbaroti alhamdulillah rabbil alamin. non yeeɓenkoɓe Nangue TV jettide ndangal juɗɗo kala jettide ndangal bandiraɓe kala eɗen gandi mbaddino yewtere cen sari homo Seydou to no Roumen Darou o haalinen gurdam ceerno Mouhamadou Ba ceerno Mamadou Ba toon to Ziguinchor alhamdulillah jiiɗo arita ujunere temedde jeenayyi e capan tati jeeɗiɗi 1937 kanko ceerno Mamadou Ba o yi aduna to Baroɓe Jakel machallah e nder Fouta
siyam baro ɓe jakkel ɗum ko nder Fouta alhamdulillah alamin ni hiyal ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho 1951 ko nden o andodiri e ceerno Alaji Mouhamadou Seydou o yi ɗum o yoole mum o wela ɗum o jaɓi ɗum o nandane ɗum o woni caggal muɗum alhamdulillah alamin ni woni noon ha ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom 1960 nde Sénégal heeɓi indépendance ko nden o nawi on toon to Ziguinchor alhamdulillah alamin kanko ceerno Amadou Ba ceernemo Ziguinchor woni toon wonigal moƴƴal dendagal guure takki ɗon ɗe kala Ziguinchor on saaha fof kanko jaaɓe makko diine o e sunna o e jokka ende ko wayno diwanuji gontoni ko wayno Adiane diwan on woni Gouloum Goudomp ko on diwan woni e guure fof alhamdulillah alamin kanko ko waɗa almami te almami hen fof ko ganduɗa ko Fouta immi mataw ganden Foutankoɓe heew ɗannotono ko Ziguinchor to ɗannotono to Casamance to puisque alhamdulillah alamin non ceerno e lawol ara joni alhamdulillah alamin non ɓoyata ceerno ara so Allah lamɗo jaaɓi min jiiɗi ɓamtude tarikhaji CRM ɓe tarikhaji ɓe ganduɗa ko wondinoɓe ceerno alhamdulillah alamin no kadi ne softina yimɓe kadi keeɓa hen faamu keeɓa hen gandal alhamdulillah alamin non ko weltare ko tigui rigui kono kadi ko ɓeydare alhamdulillah alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV beltanama sanne non ceerno arata joni so Allah lamɗo jaaɓi dusemo ha galle inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin machallah dendagal nata ceerno Ahmadou Bayel ceerno wonde jinnaɗo en Bab Cheikh Oumar Dia kebunkoɓe ɗo funnague jama ɗo ceerno Mo Seydou Diallo ceerno Sada Diagui machallah ceerno Hamna Kébé alhamdulillah alamin machallah Diallo alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin Ibrahima Diallo ɓurandi Ibrahima Diallo alhamdulillah alamin min puɗɗima nande dande ceerno Baro mo ceerno Amadou Ndiaye se nani dande makko tan ganden oto ceerno hokkiri alhamdulillah alamin ɗum noon en kettato dande makko nde machallah dande welde nde ha oto ɓenna inchallah mawla hay sono woɗɗi kam eɗen nana dande seeɗa puisque فعظمني وعاتبني ونحى بباس في صاد وماجد وهنظرني من الدنيا محمد بتقوى الله قلبي فاحتضر ودل الى سبيل الرشد حقا ففي هذا الزمان له وقد أصبحت من أمري بشير alhamdulillah rabbil alamin yeeɓiyankoɓe Nangue TV machallah duuso e nder duuso gadano nani alhamdulillah alamin machallah ɗo weltade kono kadi ko ɓeydare ngal dental laamu ngal cennigal machallah skay joni gurdam ɓeyda cellal ha heewa barka laaɗi muɗum noon duttoɗen to nder to golle ɗe ene jokki inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin dental ngal immima gam adde juurade ceerno men mawɗo radiallahu taala anhu ceerno Abdoul Hayyu Diallo ceerno Jalaluddin Mahmoud alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe jappo en oɗo saaha o banggue mo gonɗen ɗo lampaji mum ɗi kuɓɓani ɗeɓi hadi ɗo
Nah, minyak. Alhamdulillah rabbil alamin. Juram cara may mawɗo Allah taala anhu kadirama juuɗe yirmande ya ko dirde ilane gondum ilane hoore mum alhamdulillah rabbil alamin so ilane hoore mum ilane gondum fof ne hen alhamdulillah rabbil alamin so yiɗen labɓe ceeni alhamdulillah rabbil alamin. Abdul Hayy Diallo alhamdulillah rabbil alamin. Touré Hasiba Touré mashallah big alhamdulillah mashallah Tanzil Al-Din Abdul Hayy Diallo mashallah alhamdulillah rabbil alamin machallah sa ceerno ne yalta demal ngal demal juumal ngal ɓurtingal galle ceerno Ousmane Thiam alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah meɗen gandi hannde ko alarba almuɓe ceerno Habib Malick Sow enen ngara firtu dingiral jama ngal alhamdulillah rabbil alamin rewɓe hen e worɓe machallah alhamdulillah rabbil alamin min ƴeewan ceerno Habib Malick Sow hakkude makko ceerno Diallo Al-Din machallah alhamdulillah rabbil alamin. machallah alhamdulillah machallah machallah alhamdulillah machallah alhamdulillah machallah amin amin machallah amin alhamdulillah amin machallah. Amin ya rabbal alamin machallah alhamdulillah machallah ada bade sallallahu min jorim machallah alhamdulillah machallah alhamdulillah alhamdulillah machallah machallah ende bolero ɗum ciftere musidɓe men ɗumar soyi bo sar en mbayrima ndeysaan alhamdulillah nandem alhamdulillah inchallah eddi ba inchallah amin ya rabbal alamin
amin amin machallah alhamdulillah alamin machallah ceerno Djilaladine Mahmoud alhamdulillah alamin bandiraɓe beltima beytima sanne sanne alhamdulillah alamin en garda duuso ha ɗo machallah ko welta tigui rigui kono ko ɓeydata tigui rigui machallah alhamdulillah alamin rabe kala machallah on jii bandiraɓe rewɓe no wowi wade kala subaka gara sammide ceerno juurade ceerno ñaga duwaw pour holdirde haajuji men alhamdulillah alamin machallah kala subaka machallah amin ya rabbal alamin non yewen ko ɓe nanguide fe dokkodiren aadi janggo so allahu lamɗo jaaɓi inchallah mawla duuso ceerno inchallah mawla alhamdulillah alamin ko welta tigui rigui men ko ɓeyda tafsirlaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama machallah noon tinodiren naggodiren yiɗen bande ko jiɗenɗa hoorema